E jam e kisiye e mon, mi salmini on. Mo be innde mum e yettoore mum, kala ka tolorɗon, Allah ɓeydu jam, ka ɓeynguureeji mon, ka ɓalli e ka cawle. Enen meɗen e jam, alhamdulillah, e leydi Fuuta Jaloo, leydi dime, leydi diina e ndimaaku. Haray ko adii kon, kala ɓe Allah arsiki fewndo ɗo, courage, gonɗinal timmungal, immagol e oɗo subaka e leer, salligo, yaha juulide ka jama ma juula ka suudu, haray ɓen tigi yo ɓe yettu Allah muraadu moƴƴuru, yo ɓe yettu Allah muraadu moƴƴuru, yo ɓe anndu vraiment Allah no okki ɓe ko timmi. Sabuna wonaa fow yeɗaa ɗum, wonaa fow woni ko okkaa ɗum. Haray men salmini on, ko o image wullinimmi fewndo ɗum waɗuno 2019, miɗo iwti tun Angola, bandiraaɓe. Mi fesi moƴƴa. Tawi meɗen ka duɗal, min e baaben an, e yumma an fow, mi wulli, mi wulli, mi wulli a inna en tun. Mi waali, miɗo wulla a inna e boobo. O vidéo, o neeniraawo. Wullini on lan moƴƴa, bandiraaɓe. E neena, ɓay hina fiya waaway sansude ɗum. Ko no wullata. Il faut prendre ton mal en patience quand même. O vidéo e image makko o neeniraawo ɗum jinduno moƴƴa. Kono ɓay mi yi'i o image fewno saa'i 2019, ko ɗon mi heɓi yaqiin, mi heɓi pellital wondema waɗuɓe ɗum ɗo ɓen, Allah yoɓay ɓe ɗum ka aduna ɗo, atto laakhara. Hiɗum anndi laamu no mari doole. Laamu no mari doole. Laamu non na population mum doit hollude doole. Ko leyɗe heddiiɗe mari laamu ko ñeeñal, e ñeeñal yaadata e population mum on, bandiraaɓe. O neeniraawo, ɗum bojjinanno moƴƴa, mi fisi moƴƴa. Kono ko ɗon mi heɓi pellital. Mi felliti wondema waɗuɓe ɗum ɗo ɓen e imminɓe ɓe waɗi ɓen, ɓe peeyay ɗum cash ka ngurdam maɓɓe ɗo. E hannde, halfinanooɗo fewndo on saa'i ɗon ndun saldu, hannde himo dari yeeso ñaawooɓe ɓen. On anndi ko no o wi'i, wo ɓe bonnii mo ngurndan ɗan. Wo ɓe bonnii ngurndan makko ɗan. Golle ɗe wonno yeeso haa huwa, o holli wondema kaso ngo woni waɗde ngon, wonaa kaso makko kanko tun, woɓɓe no waali ka cuuɗi. Ko kaso fii haldi fotti yimɓe buy jaka, o woni kanko woni waɗde. Kanko Bete o Mali, ko ngo kaso ɗo o woni yoɓude. Ɓeɗa gasa, ɓe nawnay, ɓe tilfo duuɓi duuɓi. Ɓen ɓe o inni kamɓe ɓe yahal ka kaso, ɓen Allah accantaa ɓe. Min ko mari ko mi wi'a bani Adama, fuu yo watta yila e neɗɗanke, mo be yo reeno e bani Adama siɓɓe. Mi woondiri Allah, ɓe yaltinana on non fikraaji wondema mo tuubi, Allah accanay mo, mo waɗi wari hay goɗɗo, Allah yaafoto, mo waɗi ɗum ɗo, ɓe dallinora aayeeje. Billahi, sa lorri goɗɗo, Allah accantaama ɗum. Ko Allah accantaama ɗum, ko mo waɗuɗaa on accante. E hadisaaji kamɓe tigi jannguɓe ɗi ɓe sifoto, Nelaaɗo ma, "Ittaqu da'watal mazlum." Rente e du'a tooñaaɗo. Rente e du'a tooñaaɗo. Wo laysa baynahu wa bayna Allahi hijab. Du'a tooñaaɗo e Allah, hay rido alaa hakkunde mum. O yummiraawo wullinanno siɓɓe. Mi ono towna juuɗe ka kammu. Min ni awa o noddi wawɗo. Min ni oɗo yummiraawo, o noddi gaynoowo haaju on. O reglay affaire on. Ko ɗum jel waɗi. Ko goonga non enen ɗen hawji, bani Adama no hawji no uyi. Firawna duumino e waɗugol ɗi piiji, bandiraaɓe, tooñugol lorra. Annabi Muusa du'i. Annabi Muusa fonti sookeeje ɗen, wi'i, "Allah, huunde kaare, huunde kaare, e fee Firawna e kala ko jokki mo." Annabi Haruna wi'i, "Amiina, amiina." Allah wi'i, "Mi jaɓi." Kono wonno 40 ans, si Allah waɗi réaction on, bandiraaɓe. Haray en torike wo kala neɗɗanke yo reeno e bani Adama. Mi jeejiri on Allah, yo bani Adama on yo jam wondu on. Yo jam wonde an e neɗɗo kala mo fottuɗaa. Kala mo huuwondirɗaa ko raɓɓiɗi, toro mo hakke yaafagol. Banndiraaɓe, mo bee yo reeno e neɗɗo mo wondi. Reeno e ɓeyngu maa, reeno e moodi maa, reeno e ɓiɓɓe maa ɓen, reeno e jibinɓe maa ɓen, reeno e ko Alla tagi kon. E siɓɓe, reeno e yimɓe ɓen dey. Wallahi, wallahi billahi, ko waɗata yimɓe ɓen kon hewtoyta laakhara. Alla sirtay ɗo haa laaɓa. Alla sirtay ɗo haa laaɓa dey. Haray ɗum ko teddungal mon, banndiraaɓe. Ko ɗum addi lan anndintingol on hay naane yumman ɓe seeni ɗo, mi holli ɓe o vidéo. Min non annditi o vidéo wullinanno moƴƴa 2019, ka mi wi'ete Angola. Dar Salam, Kipede, cuuɗi no wattine ka asfimma kuuli. Liɓe. Liɓe tawa darnitetaake. Anndite goɗɗo hoɗa e suudu, wonda e ben mum, du suudu duuɓi 50. Mawɗo maaya accana ɗum ɓiɓɓe mum fow, famille wi fow, ɓe wona ɓeeɗo ɗon anndi famille je ɗen fow para ko ɗon mooɓi. E laamu ronka courage darnoygol nokku goo wi'a iwee ɗo yahonɗa. Laamu heɓa courage, an a ministre jo, a directeur jo, tawta on ide may lancen. Ronka ɗabbude, Alla seedo a ronku. Feere jonne tun na mahi lancen, allez. Parce que iɗa waawi opposade. Pellet kala halfinaaɗo ministère, goɗɗo waata la wiide koko dow on desidi tun. Mo waawi wiide goɗɗum ɗum ɗo haaniraani, warre ni warre, o holla laawol. Si woni jaɓaaka, o ɓortike kanko, o tawaaka e tooñe. Mais kala tawtuɗo walliti ka bani Adama lorroto, o yoɓay kaas. Maison centrale, ka kaso ngon tigi won ton. Ɗon anndi, mi naɓano ton, mi waɗi ton. Mi yii payle, yewtide e yimɓe. He, hakke yattaake laakara. Reene kun goɗɗo nani, reene yimɓe ɓe. No woodi payle kondanaaɗe 25 ans, 15 ans, 10 ans. Fus ɓe waɗa, sinaa ɓe gaañi e bani Adama. Ko hakke nangi ɓe. Ɓe lorra oɗa, ɓe jatta moto oɗa, ɓe jattoya oɗa, ɓe wippo téléphone oɗa, ɓe attaquoya oɗa. Op. Woɓɓe ɓe ngaccata, ɓe inna Allah yottano na. Angola ko ni bandi ari tawi rimmi place. Allah walli lan mi waawi ƴawde kartolje mi laawo. Ɓe mooɓi ko yehi wa 1500 dollars. E maakiti fof ɓe yaade mum. Ɓay ɓe waɗi ɗum. Mi immi jemma, mi juuli. Miɗo wulla, mi inni Allah, ɓee ɗo dey na min tagi ɓe. Mi taga ɓe. E Allah, kono ɓe mi taga ɓe, mi annda ɓe, ɓe lorri lan. Tawi noon ko mbuuɗi ñawlaari. Ko sabu moƴƴo mi heɓi. Noddi Allah, mi composi. Mi composi. Allah bonnu fii juuɗe maɓɓe ɗe. Ƴettuɗo mbuuɗi an ɗin on, surtout ƴettuɗo ɗi on. E, on non mi huɗuno mo de. Ƴettuɗo ɗi on, on ɗon non mi haalno ko tiiɗi. Wonaali 2 jours, mi ɗaɓɓi gardien, mi naadi ka place. Ɓen arnooɓe ƴetti ɗin mbuuɗi, ɓe arti kadi attaquegol place an on, bannda. E 0 heure, iɓe mooɓi, iɓe payle, iɓe ari. Miɗo nder ton, min e gardien jo an on. Min ni gardien an, mi wonata yaasi, ko menen wondata. Ɓii so jaɓaali fellude, min mi jaɓani, mi waɗa golle ɗe. Ɓe ari. Ka mi dogirnoo, mi yaltiri ɓaawo ton, ɓe dogi, ɓe attaquoyi ton fow. Ɓe naati e seekugol toolje ɗe min howi ton fii arangol la. Min ni jaka ɓee ɗo na mbuuɗi faala. Ɓe ƴettuɓe 1500 dollars e maakiti fow, yonaali hay yontere ɓe arti kadi. Min ni Raoul Mayin, gardien jo an ko Raoul wiyetee. Vamos. Min ari haa ka terrasse, o dari, o fewtini dow ka kammu, o felli laabi ɗiɗi. Ndaarugol tun si ɓe hulay. Andi on ɓe, nós não temos medo de arma. Ɓe sikku dare ko min woni fellude. Menen min hulata pinka. Nós não temos medo, porra. Tawi jaka ɓe suli, ɓe naati kadi ɓe continue sego. Min ni Raoul mata esse gajo. Mata. Min warɓe. Raoul, chargeur makko no heewi tef. Min kadi miɗo soodi 16 balles, miɗo jogiti, mari. Raoul jicci o huuli ɓe jogii torso. Min ni felluɓe goy. Ale mata. Billahi o jaggiti. Won won. Goɗɗo maɓɓe ni woy. Min ni, ah, mi jali. Min ni, vocês também chora. Min ni, onon kadi on wullay. Min ni, are naton. Vem, vamos esperar, vem. Raoul no jicci no fin kanni ka hoore terrasse. Himo jicci koyɗe makko ɗen joɗɗiniri ka hoore terrasse. E giddi. Ɓe ari ɓe bakiti ka ɓaawo suudu. Boutique on. Fella ɗon kan kontini laawol mum no wulla. Mimo wulla. Haa men acci nande ito makko. Tawi men noddino hooreɓe ko société garna, say ɓen kadi hewti. Ɓe felli quartier on haa yoni o pumpurre nde waywa on. Weti bimbi e 6 heures bandira mi udditi o place. Mi jamano mooɓi e kawtal jam. Mi landi ɓe ko on waɗi ɗon. Qu'est-ce qu'il ne va pas ici? Inni ko on e problème on ɗo. Ɓe inni es voisin jo ma on, kawtal ma on, o yaltuno jemma wallitagol ma. Fi bandi on ɓay attaque place on, o yaltuno wallitagol ma. Kural hawri e makko. Min ni wallitagol la min, min ni honto woni, walle lam mo. La ilaha. Mi ari. Min honto ɓe innino mo ka suudu ɗa. Mi ari mi naati. O ɓanti men fondi tun o gini. Min ni figata puta. Tawi ko Kongolejo. Min ni você tá saindo Congo para ver roubar aqui. Vai morrer mal, caralho. E bandira. Mi acci mo ɗon yalti jungo ngi no haɓɓa no waali ka leydi. Dinik ari. Argol Dinik, tawi déjà musidɓe maɓɓe ƴettimo, ɓe doginimo, ɓe suuɗoyimo ka wiyete Kapende. Ko non o yaadi e ngon jungo Kongo. O seedata e ɗum haa ñande o maayi. Reene mo beeyo reeno yimɓe ɓe. Beeyo reeno. Mo beeyo reeno toñugol goɗɗo o haa o fonta juuɗe. Landaaki kataba. Landaaki huunde. Si goɗɗo toñi ma, landaaki huunde, juɗɗen tun ka kammu. An non gasa ɗa hawji, kono jaaboto. Jaaboto. On ɗon ɓay min, mi régli affaire on, min ni ko o ƴetti lambuɗi. Parce que miɗo andi du'aaji ɗi mi composé ɗi. Min ni billahi ko o ƴettuno lambuɗi. Parce que mbuɗɗi mi ƴettuɗi fof mi ukki e ñooge, saaku ñooge wonɗo ka place on ɗon. Mi tawi si mariɗi nder ton, ɓay mi andi to maɓɓe ari, mi ƴetti ɗi mi ukki ka ñooge. Kono mi anndaa ko non ɓe gerdi haa ɓe ƴetti ɗi. Ila nde ñande mi tawi mi diro on place ɗon, mi tawi ko wonki an kin ɓee ɗo mo nani, o naafi mbuɗi. Haray ko reenagol. Haray ko ɗum Ibrahim Kurma men wondi e makko ton, ka kaso ton. Himo yiɗi mi haa, teddini mi haa. Ko woni, ɓe woni complice, ɓe ronki ɗabbude, ɗahude piiji ɗin. Wonaa fii mbuuɗi jogiiɓe woɓɓe e maɓɓe few, hakkeeji ɗin no ɗuuɗi. Mo bee mon yo reeno e neɗɗo. Tentini kun goɗɗo. Bani Aadama goddol makko no e kun jawdi makko ni. Reene e jawdi yimɓe ɓe. Mo bee yo reeno e mbuuɗi goɗɗo. Mo bee yo reeno e kun goɗɗo. Yo reeno e mo goɗɗo. Reeno e kun goɗɗo e mo goɗɗo. Bandiraaɓe, aray mi salmini on. Allah ɓeydu jam. Ko anndintingol on tun taarika on. Anndintingol on tun mi waɗiri oɗo image. Anndingol on piiji ɗi welaa fii. Allah yoɓay dey. Himo wooda. Himo wuuri o maayata. Enen non ko en jiyaaɓe makko. O réglay compte ji ɗin, goɗɗi ɗin ka aduna ɗo. Sen tawoyi mo ka darngal. Ton non ko tigi tigi on non. Haray ndobbo amen kon no Conakry. Waɗa yiya on kadi no heɓo Conakry. Ka 626 00 86 00. 626 00 86 00 e leydi Conakry. E leydi Conakry. E leydi Conakry. Amma Fuuta on, haray o waaway men noddude. Noddon Aissa ka 628 01 35 04. 628 01 35 04. 628 01 35 04. Haray oɗo kadi jiwo, mi postay photo makko on ɗo, ko jiwo majjuɗo ni. E on yi'ii mo ɗo, ko jiwo men, bandiraawo men e leydi ka wiyetee Guinée Bissau. Haray ɓe hattii mo, famiiji ɗin no hattii mo moƴƴa moƴƴa non. Haray jamaa fof no tora ballal, nimerooji mum no waɗa, kala waawɗo yiide mo wallito yandi yandi, on salminaama. Allah ɓeydi jam.